ala hande ko wodani en
wana yittude Allah ko yemen jettanin Allah ko yemen jettanin mo Allah won ko Allah hokki en o do neema dum do en gande ko dum mori ko to Allah andu bi ni'matul ilah min indillah ta'ala Allah adani en Allah adani en non neema mum enen ni jetten Allah te jetti Allah be danen yo Allah tuna en ko cerro bo amin yo Allah junan en ko cerno ko amin yo Allah junan en ko cerno ko amin juuden hen yembo jabaade mo yembo wi do bismillah cerno don non ko aali bismo to do julbe berde hanni yaaji di e ko ko nan do ma do do ko galima Hande. Allahumma salli ala rasulillah. Hada no e mayo. Dum woni ko batten hande. Tabaru mayo.
taboy may wonko yidi wonko yidi wonko agni jabata yow enen non enen non en burti enen burti en gadde les en gadde les en gadde barmi en gadde barmi ko wona dum ko non ko wona dum kay goddum nan non halata halata ibi jiya elawo ko metti ni tan mo jani boy sama hal ko gon والخير ملاذ كل تجاه فكل أولياء من سلاسل غيبهم معلوم شيخ تجاه إمام كل أعياء ليم فضولك هذه سرور على أعدائي تجاه على هذه سرور لهم تأهوا يا ويل لهم لا تدعوا في لهم ساعوه والمضيع ولا ألا تبل لهم ويا ويل لهم لا ألا تبل لهم ويا ويل لهم لا كذا أفل أفل لهم ويا Yeah.
تصبح الليالي يا حبيبي وأمتي فيك قد كنت راجيا يا حبيبي وأمتي فيك قد كنت راجيا يا حبيبي وأمتي يا حبيبي وأمتي الله يا ربك يا
Bodu sikki alo to fa halaba bodu sikki wana
وردت اكتمالا وصادت لحات أسوالون سايارينون فاكو فاكو تودي كيواني ولا أنيان كيما ولا ألوان تاكي سايارينون تنتما فاكا الحمد لله الله نتيئن ينقر لا بد من ما لو تدين جندا يوم كذا الله يلا لو تدين ما لا شكل نم شو رودا رودي الله يان فلا يقول ان قوات نم وين يان تقول شكل نم بردمان يها رودي الله الحمد لله وانا دهني ما سوا تو ان مودي غير ادونا هاي ساري الله هاي ساري انت ما نبدا حيدر هاي انت ما وانا الوتا نبدا حيدر يو على ركن فام ايدو تش لور نيان تولا وان ساغا دي تولا نا توي بات توبن الله كلا بويدا نيان فردا ريوندي مو بيرني ما فيو ايماكو يو الله وال يو الله وال بيرني ما توي هيتون تيبي الحمد لله كون نون لا بود نون هادي بيرني دي يا دي تون الو تون بن دال الباك توي ومني استغفر الله لازم وادو اي دو غوندا كوي لوتات صلاه على النبي غوندا كوي رودي الله غوندا كوي نيانتات هدي كو جهار كان لا اله الا الله ومني احن كان نو فوف كيرو مينو او يوبانيا او لوتيا انتينا ونيانتيا bonni mudeja onyantie hajote onangie ofadien hadara mumuni lazi sari fi lazi alhamdulillah anochima anyantima ayehi alhamdulillah askay chama boga kam ko yimi wondo jimon leke pami no mo won feni be jangide taw ko wi be tep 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 kono ini chudori jangide gila tende gila o adu chudori jangide sari bi manganda aida sa subi ngabine ala minen ko jangidon taw ini bari ngabi wana waatirma e dar gelni wote kono wono yi fuula ko feni re jangide kono chama ko kare ni mo jima kala pando mo ina andi kanko mo bidu tep ko bidu tep mo mo sundu ni non jangide rek yalla rupe en sundu raadi jangide no mo itami no mo pami no mo berde en sikka ko ga alla woni ga alla alaga taw o wopi alla jagal yo alla walu won e jiyaabi alla be jidi ko laam be yir ko laam saanda ta biya o ko aduna me ho o ko aduna me ho taw ko chuudi do taw ko bi do tep min wode jiyaabi alla chuudo ri ko kaadi saari kaami dino wala gaatu le bela ado wopadum bela ni be ari ha golol ma saari o insam de rewbe e jodo e jenabe ta haydar ko nyu ko karien karien war be rewbe yonda ta ko ton hakile ma fay ngoppa oga tawodo ko gaaji oga alhamdulillah man cherno ko ko aduni yangi wa walgal deendaw chagar chagar te baye o mandara war bereu yoto ni yoto ga en saha gorko aflo buhal debu yanan o mandara ala ko hay ala waji awa yidam allah yadu allah yadu won sufiyanke goto cheru on ko tewowo allah ko sufiyanke woneri almudu makko faadi o e cheraaji wanti on jogi haaji almudu o yetti kila subaka ronki yide cherno
Allah ibu magate jaman o hew ha hete ta kusales on salo o te yide kerna jo ala ni cerno nelal suf yanki o cerma ko ni mugal cerno albin yanki o dari ori sai ni biya cerma o yo po aduna yo pide wande dum hadmo yadi cher albin yanki o halen almudo o wi wande yo yami cher mo suf yanki o do atraduna yo po aduna yide ma aduna le dum kisa hadmo wande almudo mi e ko ne jam an ka aduna an ko ka aduna mi hay raw de warde ko ni joti ciaram kay musuti yangi tan jamaatan kurus mo geso mo biya yo badu kam ko almudo o mi di dum e berde mabbe cero o humtani mo haajo de o yettima fa hala cero mako o wi cero min dey dey wonko haawi cero o wi wonko haawma o wi cero o wi yaawu ko adna ko sa ko wadi non kadi ko aduna tardima te min gandir maami tan ko yaadi jama kurus e jangin e yaadi gese joni hol adna gondudo cero sufyan ko wallahi ko haalima gonga sabu martaba mako minati hiru ma khay khalwa kur yo allah rokka martaba mako o hali gon min ko aduna me kanko ko jogi ko dum jimi hebe kanko non aduna o hay sibbe hebani onangani ko aduna tan re mako kono jeewani aduna kanko wallahi o hali gon dum ni gartiren hakillaaji men gartiren hakillaaji men won mo heene heewa ko dugar taw ko seede de yagge aduna wonde ngala haydara taw ko jamaatan dum taw kayu ko buri aduna yo allah faabu dum woni kala tan mo jida tino tan mo jin jike mo jin jorto mo ni fof no kaadu peñale allah ala fof no peñirta allah ko cuudido woni jiyaabe allah ko kayum enne ko fuudibe allah ko peñdo woni jiyaabe allah ko mo hokki dum ni ko mo ni fof hokki dum ni mak min ni dai peñare badi e zahir fof fodi allah fof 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 fodi allah dum woni gorna mo jaman almudo peawla te cernaaji wala hawla wala quwwata woni kay ko cernaaji kayum peawna almudo ko ni joni ko almun fewna cerno ko ni cerno ko diwa ni cerno ko diwa kenda bi mam woi almun fewne ko almun fewna ko almun yetta ko alla yetta cerno alla wala non tay almun fonno wat an almun e yon tamino tawde tan cerno wayani ngini tani tan afata ay won joni badda fewni hore ma a ndeke buri cerna ji o few do tawde o wayani ngiki dani tan o pam ndeke ay kango wala ay fewbe o jeya ndeke an kay wati kati mudu an so bilani tan jeewu ya cerna ji tawde cerno ma way tan ko didi dani e almun baduna a jumi ndeke ay hani hayno a fudda almudagal iskala almudagal aswa ya budaw yo allah wal yo allah wal dum cewi ngandi no mi kam almudu an majja almudu puya jahatu jernaji fewnu ma ha fewa yo allah wal woni sere so almudu almudu imima nokum eni yardi turade dum kam ko cernajo ko mo jarri bo almudo gila ila wal so yettima o tawa cernajo o tawa cernajo wonci sanda arata sen saha on wonti dido kam ko cernajo o wonta suga debbo jodo o wonta sanda so yettima galle tan kam ko almudo o ndara sanda o yetta jummu o fay wala o yetta jummu makko o fa o fa wala bu suga debbo
wana non wono kan ko almudu garowo ye pani jam tete tun kan kuni wari kanda e robe tan ni joddo e galle cerno timi ci kanno ko galle war ko de ko ko yaata non fes galle rew ko de ko ni jiburi e faman ni gila de do won be da ko do bonde wana cerno goto e sere ni futa sunni yange molna do mole joni Allah way ko yi Dakar o jippi ci len wonani non fille cheru sayd nur o yidi yaadi tour yaadi cheru sayd nur haji sayd nur faami yow imaaji wonangi tax ko mo wonji e almudo makko den tan be yetti ma galle o taw Allah waji delegation tuba ko en garno salmin ti cheru sayd nur ko tawi kanko cherno alhaji sayd nur en kujira e madam tuba tan ko miji e berre makko wiye pani jam jam tan se ko mara fuji alhaji sayd nur nan fedo kayim bo ci jeta do e jappu tuba huno koy huno ko geddi bana o sali yata di ker sa'id nur o wi de ko wana sun yanke o ruti ndewa ya hadde kanko sokiri tuudu sundu makko tuudu makko kanko jogi choktide makko o mo wadi dum pas makko joni o geddi o faati galle makko de o sokti sundu makko o tawi ara di sa'id nur ene perli hakkunde sundu makko fonti mo geddi ara di sa'id nur mo sa wati borma ko yimbo wondi may dum an du jikke moy ittuma galle man wonde ko mi moy ko mi bi moy ari atawi moy ko jinjira de ko tuba ko wondi may dum an kay moy jikke dal an kay joni ko atimi ni hore ma wonde mo kala mo yaani jidi dani tan timani sawa ti bor ma ha me mali don ko tubani Allah ko wondi almud ala sa'id nur ko mani dent dent yo Allah reena le berde men yo Allah reena le berde men ci no da dal mo jida timmi jiada Allah be ala to be chorno da fof e be chorno ha bele ha be majja bele ha yi be ngo fat do wonno e be men yimbe so dira ni be en be tar dene mere aronkal hay aronkal hay donka jangi ni heewi tampere e juuro der yo Allah faa ono jarlo ono jabo deter kan jogi do khat mo yaduga arga do ya sajjad nan nan jodi sajjad sajjad nan jodi jamanu den sai almube badde jeru min silke badde jeru min silke tayi wonko danya e silke almude fechota ibe ko anon ko kari ko ngi dara ya so minenne sawdi ko min suka ka ba gogol amin ngi ara to wa ya so ma aru be ngoni mawbe tayi min ba godo ba gogol amin ngi ara ba ko ha bewa jami dani den e jangude defter Allah de ko rewir dani Allah baraji bondi hen nerbude dum rasul Allah tefna de hen bakka fuji men yo Allah ya roen yo Allah ya ko en tabu barke defter ma ko de yo Allah wajjam ener berde men amin yo Allah wajjam ener berde men berde heewni fitina heewni hare heewni mi joji fon den berno ko woni woni ton yo Allah itan en dum fitana en hala baada adde jam yalla itte berde men fitinaaji kareedi ngañ buuji
mawni kilare wonde hede yo Allah do wafan en dum hala ba amin adane en jam yo Allah wajjam e leydi men ceru yi jam non ene heewi patungaaji hay ko cikata do ko bani wala ko musiba anda ceru yalla rubben famde ko jam woni don don musiba mu cikata don wala musiba ko jam woni don don wonko kulata cikali mini cikama nyani ma taw ko jam wona dem dem bole sikki eden kuli zanal mo balla bole aha sai zanal mo ni dari ko jam woni don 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 holdum hal zanal mo wo e wima min de a dardi do ko rende won won kala bonan biida ara mo biida yeto won won dum woni ko dalni mi haati wadali haati wadi jewa wadu bonan bi yettaaji won bonan bi mo jaani bi leji bonan bi mo jaani bi fami kala baddo bonan won ji ko mi dadi ko mi nango dum ko dum e won won ko woni hol ko yili jam de ko yodi yimbi neddo yo wadjam hay kaso ko jam woni don don mi sumi hari e jamal kaso mi dar tolo sel wona e dar kaso wi e kaso a jaram kaso sa jeewi sari wi don bi amma min dey mo kulbina wadi mi do ta ko wado be fanande so tawi ne do wadi fanande nane ga pour wacho hori mo wopa ko watta ko min dey ko mi jam tan jimmi tan ko jam kala non wadani fanande na ta gadi de ka kaso ko woni woni ko jam tan ko jam woni don alhamdulillah ko ko jam heewi kayida he ma julu taw ko majjere wonande ma yo Allah hokku en gonen kaso moni bo wona kaso hori mo e moni bo wona kaso hori mo yalla hokku en moni bo wona sanar mo e hori mo on on sa da ben jam yalla rubbe en dabbu jam ko ni tito hare tan hare an atomani jam yalla rubbe en jam wondu de jam yalla rubbe en annabi isa alla imam yila di jam saati mo hello e hakile o winci ta hakile goddo o wima bi saati kat wada hakile goddo o mandi kalle ma barda ha tam o wi be bi ala han tan jiyoni bi wala wala fi ha tam fitin magasi fitin magasi wala bi dem hedi magasi mo neddo yo ndar tu jam tina ta tayna ta finni rima e he ma tu tina an wal finni de won ko mi do dan dan tina wal mer kun fu dira e mabbo abel abidino saya e mabbo won ta jam yalla ru en jam nyaago len allah jam e leedi he yo allah wa kawral yo allah wa deje yo allah wa nandira yalla ru en nandira lural ko jini ngol mo jaani e julbe mo jaani julbe be jinaaji ko jeyi ngol kene ko eden gandi jeyi ngol wala jeyi ngol be fitte ngol ngol ay ngol ni fitte ina ma ko yalla dangen wondi jeyi ngol yalla rokken wondi diyam barka shaykhana ahmad tijani cheru min dungo faangu yo allah hen barka kala ko aba hen yo allah mo jin ma yo ngo yo allah ren yo allah ren yo allah ren yo allah yalti hen yo allah yalti hen kay yalla yalti hen ke ngurda ha hewa ha hewa didi ha hewa kala ken bonna yo allah itanen may be men yo allah yugo be yabo danni be men yo allah uti habi gartira e do jam be danna ki ben yo allah uti yo allah yani yo allah kitab jangobe fayti ko qur'an wala ko sharia wala ko ekol fop yo allah ne woni fop yalla ne woni yo allah ne woni fiddi be be dalli yidi be bayni yo allah wadir non dalli yidi be bayni yo allah wadir non chukagu yalla mo ngi chukagu yalla kewni chukagu na lay yidi ni
ay dum woni jiyaade Allah ene ceerti hadaraaji wonde jiyaade Allah gonda ka kala to yiji yowa be ndu wodo duwa no Allah yiji yo Allah waji non tun sai a jabana an neddo yo wacca gal Allah adan Allah in way wadi subilen ne sangat tiwi taw e be dar taw be baaji taw subilen gel do wa be gandi duwa mabbe ko jaba battani fof mo joyi won hen ko niiti bodi kala ko subilen gel bela yo wa yo ma ko be du ibe won hen non won hen duwa ko won duwa ben jari ko tarbiya ben bajo biya so gawai tan wana lawol biya ben di tarbiya be daga ko majju ben gonda ga kala no bada wa batani de ko tan mo joyi on hatta yo Allah mo jinen yo Allah mo jinen yo Allah mo jinen faandi tan dum e deftere he yalla wadani jam o yalla wat kisal yo Allah dandu en e beedo anbe yalla dandu en e beedo anbe hol ben anbe aduna en ko eden gandi nawliraabe waga welde ta ko e waya gusa wonani waga ta e wa goddo waga mitin wala adu wa nen wajib adu ila ta ala nan de nan cewi anam cewi nawdiri kay ay bay ko ya dun woni jeb wali ya rakat ha cende wi de ko e mi nawdiri ko rew bidi aduna kala ko le tardi la kala e ko dum aduna dabat ndek yida en yalla dandu en o aduna shaydan yalla dandu en enen fo eden gandi shaydan yalla dandu en wal shaydan fitan yalla dandu en e fitan yalla dandu en iblis eden gandi yida bar yalla dandu en beedo anbe hawa nafsi o mun gorjomo kala kala nyago tin nyago yo Allah dande won amin bela di fitan yalla dandu en e bela di fitan yo Allah rupu en ko yini ko yalla dandu en ko jiden ko mi yalla hoppu en ko yini ko yehen ton yalla dandu en ko jiden ko neddo yidi ko noos yidi ko neema dum non mo janeema ndegi da cen e yidi Allah ne kala ko wela o wanma yo Allah wanma dem joni se tay joni mi Allah wanta yan defa far yaa ngal taw re ay tutu yida ko yo diwa defa so wat wat wal gadu bankende ma Allah adan taw ko mo jude ma dum en Allah rubu en wande cagal Allah kala ko Allah nyaawi men ngeppilo dem mel fulen kadi non mo jitta dum en ceum yi ko Allah dandu en ko jiden ko Allah rubu en ko yi ko tan dum tan ni yona dum faani de de defter de salam ci jeng balen fatiha wa salatu fatiha
ni fof yo pip haaju aduna ila khar yo Allah wadden yar labi ya ba yo Allah wadden yar labi ya ba Fatiha wa salatu fatiha أو كسر أو صرعة أو ذاب النساء أو قرهن بغير وقت أو إدغام بغير مدغم أو إدغام بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو صواب بغير مكان فاطلبهم منا على التمام والكمال والمحبب من كل الأنحاء اغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا ارسلنا فضلا منك او معلما حقه ما دعاك وهب لنا به الخير والسعاده والبشاره والعمل فلا تقتل لنا بالشر والشقاوه والضلال والطغيان ونبئنا قبل المنايا عن نوم الغفله والكسل امنا من عذاب قبر ومن صعال منفر ونفير ومن اثر الشيطان وبيض وجوهنا يوم البعث كتابنا من النيران امن كتابنا واسقي حسابنا وهد ميزاننا بالحسنات واصلنا في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم واكرم ابنك يا غنيا اسجد معنا بحق التوحيد والانجيل والزبور والفرقان وعدنا جميع ما سعنا به في السر والاعلام امين الفقر كالواسع بالجود وكرم يا رحيم يا رحمن اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يا ارحم الراحمين اللهم انفعنا وارفعنا بالقران العظيم امين وارزقنا لنا بالايات والذكر الحكيم امين انك اقبل منا انك انت السميع العليم امين تب علينا انك انت التواب الرحيم امين اللهم زينا بزينة القران امين زينا بكرامة القران امين زينا بخفة القران امين زينا من بلاء الدنيا وعذاب الاخره بهمة القران امين زينا الجنة مع القران امين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اجعل مقامنا في الدنيا دنيا وفي في صوت الكلام الشفيعة امين السلام نوره والى الجنة رفيقا امين وبين النار سترا وحجابا امين فقد كلها دليلا واماما بفضلك وجودك وكرمك يا اكرم الاكرمين امين اللهم اهدنا بهداية القران امين القرآن آمين من يراني بكرامة القرآن آمين من جاءنا بشفاعة القرآن آمين من جاءنا بالقرآن آمين من سيدي عزيزي بالقرآن آمين من الإحسان آمين من حسنا بالحرف من القرآن على رحمة آمين من المدين كرامة آمين من عاجين سعادة آمين من السورهين سلامة آمين آمين آمين. آمين. آمين.
نصرى وذرية نصرى آمين على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم آمين
dine ina jonya wala ngani jonyi mi kay dine ne faaw dine nyaaw bof do kam ne do ni neddo ina diwa ina dem ko taw sallan taw wona jindu taw wadi amraj maw taw kam ko fof ko nyaaw do kono bo wangal non ina wi wen dine kay dine way non dine ne sella to bowal haaji kan til taw ko nyaaw do bof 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 holdum haasi dagal fama selema so tawi inayma an julu haasi dagal selema fama dinema arama redu musol enen fof be dengal redu musol do maccaka aywa joni dom teluyo hay sari bi allah dewal allah malik dawde tan wam ganyanda hay dara dino ko nyawto yaweta gini so tawi atini e der berdema mawni kinare fama dinema arama suire suire eden gandi suire suire so teni so maccaka joni jom telio gani ko non tan so tawi tan mawni kinare inayma hay sari allah dewal allah mali golle koy la budde dum itte hala de uri ma iwa mawni kinare so tawi an jundo ati ayi e bernema yi tare minen tan poti wonde duinema arama nari to sawi sekaga opira ite joni duinema ya ay sari wi allah dewal allah malik tak am foka bon am foka bon yo allah babu yo allah babu kino den gartiren hakillaaji men jantinu den newaden daaden no badden ni tan kalam allah rokki jantindo mum tan majjat e mon tan mustafa haydar yo allah walu yo allah walu yo allah walu dum cerno wasiyen tinude amin dewe min allah ene nyaagi allah wodo faddo en demen allah de dem ko de ko ci kaden ko de allah ko eden nyaagi allah wodo faddo en andudi allah wodo dum faddo en e andudi allah wodo dum faddo en e andudi allah ko kon e kon no saaji mun en ni ko jangino dal mun tari mamani biyami wonji ngal dental e dental ya dida kundirim sabi joni ko bilam kalam jamirmi wada kalam kan e wapat hol ko wonno la e dum sayri wade saha saha di wope jangino e de dani lam sandaji ma kalam bida wat hunde wada kalam bida wop wapat lamu dum dal dum sayni joni ma biyami he dental wono moyi allah e mondi wor funde kam de on gi ni kam jonde lam kon mi la ya fi bari on ani de piwam kon sa tibi non eske alhamdulillah gal dental ah sare na dia tar doy yo allah babu yo allah babu jawi nyawli hankanti kala jogi minale bismillah ni wi jabe yit be net sel taw ni di sel ah ba cem git wi cem allah jaram a jaram fi en jetti allah no fi min jettani on allah yo allah ni no ko ma ko yalla dum dum no ko ma ko allah adda sembe e hatan e cellal e arsi e yagen ha jittina ko nidda ya to ko den kedi yide makko en malama yalla waden malade yo allah waden yarla bi ya fat min ndey min kala ta hankan kala tan ko min jogorno haalde e ko min miijino haalde fof cerna haalde ndeke non tan sene haala yo haal kalnaado tan yamira yo yamir yamiraado
an ko ma ko cero ka kalnal ka jemirado kala ko kalda dum kala ko kalda yo Allah gongi kala ko yamin ko yamiro ay Allah yo Allah rukku en nande yalla rukku en jab yalla rukku en hutorade amin bi jahi rasulillah sallallahu matan hakillaaji koy matan hakillaaji koy madin hen aniyaaji men e pibile men e aniyaaji men e sembe men e hakkal men e gomongi den ko haali ko sengongi ni ko haali ko en malama en dadi Wadandi en Wawandi en Woyurmima en Wofewni en Hapewden Tinenon Nanen ko hala ko Batten hen hakillaji men Aha kongol nuladu Allah sallallahu alayhi wa sallam Neladu wi A'udhu billahi min sarri istimali du'ai bila niyyati ni nalaadu allah wi do so jodima o hoccite e sahaba we min de mudum woli allah e hedaaji du'awo kedo dawaaji taw awadani hen anniyama awadani hen hakillema nalaadu wi ni moji dum allah enen kan yalla mo waden e dum yalla rukku en nande ko haaji yalla rukku en gongindi min de mi du'ima duwde yetten allah wonko allah rukku en yettenemo allah duwandemo yalla rukku mo sembe e hattan mawbe men bi so tawi a haaji ko jinnomi haalde holno ɓe mbiyata ɓe mbiya ƴetti wufram min de hankanti mi haalata kala ko kaalannomi e ko miijinomi e ko jinnomi fof ko haali yo Allah jaabo yo Allah jaabo yo Allah jaabo ganden noon Allah koko jaabi enen fof dokken anniyaji biɓen anniyaji gonginen ko duwi ɗo Allah koko jaabi yo Allah jaabamen bi jahi rasulillah inna llah allahumma salli ala rasulillah kemi caggal ɗum gasi hankanta ko wasi yaadi gueɗe aduna en naati gueɗe aduna neɗɗo ma wona majmaul bahrain wona to allah ga wona to aduna ga joni en jalti to affaire aduna ceerni ina wasi yo en gueɗe tati enen fuutankoɓe fuuta men tan ceerni tinoɗen de koye men enen fuutankoɓe tinoɗen de koye men omo wasi yo en gueɗe tati holde en gueɗe tati fuutankagal men ndenen fuutankagal men ki teddinen fuuta men mawninen fuuta men woto ñawoɗen fuuta men woto koynen fuuta yidde ɗo jeeya eywa koye iman billahi jeeya yidde ɗo jeeya mawninde ɗo jeeya teddinde ɗo jeeya koye iman jeeya tinnoɗen e fuuta men jaha dakar ɗo tan walla dar en koɗo yaa toon ɓiɓɓe ma laabudda haaɗum fomɓe goni ɓe nanat wolof taaɗum fomɓe yiɓina an nene o noon e baaba o so tawi on kalantaɓe on kalanta ɓiɓɓe ɓe pular on ñammintaɓe ñamde ñamri men so tawi on jeehi pular maayi e on galle fuutankagal musde e on galle on dokki hoddiɓe monɓe kewini ay on gosi koye mon tinoɗa kala ɗo gonɗa ehe ma fuutanke kaddogal fuuta yo feeñe ma hay ñamde saha foof waña ñameji men ñameji men hade majjude e galle ma he so tawi ɓe gowi ñameji men nde saha saha maɓe ñameje de
فصدها النبي بلال ومن جنا بلال بلال سنجيه ما يدادون نوي قرنم كتريمن دكار فودان ونتي جول فود كينو ايه ما فودان فاسنو فود كينو تدين فود جوني فتريمن ننجا دكار كوري سايتيما انام نما عليه بني كمنا نما وي فود ني ولي جاو أبوي فود مار بلاندي يا مناي بني جاو سا ساي بني نوكما علن بي قال كان اي بني فود دوم يلا تابي سانغاي بني كوي من جون نون كينو ديني فود وارن غاي بني كوي من فود وليان فود ولانين كينو دين وارن غاي بني فود قال جبي دو ايس فوب دي غاباي كينو دين مونين nguleek kete in wuli kala jaado makka ina andi nguleek fuuta so sowama laabi didi nguleek makka buri wuli kala jaado makka ni andi makka ni wuli ceer ma asitu madina en wuli habul kala ananta di be gaybi koy mak ananta musiki enen wat gaybi nen koy may may hendu ni wi ba to ay ton ala hendu ko kaaj ko warñade tan en wul nguleek alla tan andi fuli kala jaadu nen andi kinu den wat gaybi nen koy may may go jerwi ni wasiyo en probleme neddo yo tinno reena fimdi mum ken bibbe waliyaabe ken bibbe andube ken bibbe rewobe allah ken bibbe wulbe allah ken moyube ken rewobe allah odo aratan wonay wajaden sansa pibli men tandewi mum bonnen pibli men de tinno de deenen pibli men figu wonko haali kodo moy nganda al haali mum eni jaba won julnay eni jaba julnay en jabata sagwadi non ken gandamo yama taw ko jinne won tinne do ade ade andi dum non hay sunon non kay le fi ko wiri ni hay waaju wat jabe o waaju mo en ganda wat jabe waaju en sidi wona malik hay sa waddo o sandal dal o sandal dal hakillaaji sukabe men o sandal dal o bonna sukabe yimbe en yimbe yimbe be en jigo hesi sai sa dan yimbe tikas wuti marano aha kala ko hesi ne bi ko hesi dum mo wat yaben haajun mum kama ma anda me en ganda ara ina wa joy woto bu judi hakillaaji sukabe men woto tan judi woto abdul karim hakuni men sukabe men denen tibli men ay bunje wonde dimminen bayna julari ilam bari julari ay ilam tambe yahad ina ar be peji mum bi ay julari ene jama julari be julari mi sama ko julari dar tani ilam tambe yahad wopado julari julo ma wayni hala wotu jengini wotu dimmini wotu wopine ko gonno day mum ko dum moni fof yo ren dimni mum kino den deni pibli mon yo allah wallu yo allah wallu ko ngeldo pibli ara tan yo wana ko ndu de gonda yum ko cerna cerna cheikh umar al fouti ko wan tan ni wana daru gal saka non man cheikh umar en ina bayno leji e lawal ci jani kon wana cheikh umar woni neddo men ko wan tan gadde ten cheikh umar woni al mudu on cerno ko mawdo an gurra ma ko koy makko man noda gello fukini wallahi tayimo yo tama o wa tama di ngel ara sabata sheikh umar woni al mudu mum sabata on ko wonno imu tan yabana ma a bonni golle ma aduna ma bonni laakhara bonni timde ma yakima tinuda hay hunde wat tinuden hay hunde wat memel pibli men
dumoni didi tatidijo wala wal min tijani kino den ala wal min tijani kino den ala wal tijani lawal ngel so lawal wal sheikh umar al fuji rewi imam ngol ko lokol wala bangol min de miraji magol be andadi an jaw jaw min de miraji magol min te yege tati wasiyen e hema putan teren putan kagal ma kala do wanda futa kadogal futa yo fenye ma ren timne ma wato godbe dimbin te timne ma wato god ite timne ma deena lawol ma tijani ni tawruden mawbe men be en bay ni kadi be dacciren to be goni to ton tan gonaten sare am to pami to sa tawde selan e hol sa fada ton alhamdulillah sen dewi e sheikh umar al fuji moji be allah be to be goni to ton tan de gonaten on jahado tan pakistan do tan wala endo en wala kongo en wala wodo moro en makka wala tan jeen odo mi ko makka wala madina o mi ko madina mo sikki jaase kay en gon ton jaase ngala ton Abu Jahl en ngala ton Abdullah ko bay ko salude en ngala ton wana en jaay funte so tawi tan ne wiyama o mi ko makka tan ko makka o tan jide kala imun makka tan ko moy jaase en mo mon ton ngandi fe ndum se sta yidi goto emen moda dendangal gandi de fof fof taw kambe ni e be gandi ka ganda e be gandi sa yi ari bol e be jaba julna julna makka enen balle e be jaba jaha madina e be jaba julna ay se be gandi an tadi da a julna ta bol ko wadi non wal sabab kambe ni hol sabab bi garga tan mawni ne be ha nelado hay gorbe men yiyani nelado woppi hala ka sarima don hadis gondo do on woni makka on woni madina bo sikki qur'an gondo do on woni makka on woni madina bo sikki nabi dewi sallani non dewi ten allah bo sikki joni non fal sabab enen sen jehi don be jabata ngabden kambe be garaga tabe tan enen ngabinen min o woro o imi ko makka taw hay passeport makko en jewata enen ko jewdo hol passeport makko est ce wa makki yange wala wona makki yange tabi dino joni yuljul tudiri ay hebere jangi dine men bari adandi awawa fundi den gaga ha joni andani ko woni dumu ha bidebe nanay mabbe sai gor mabbe janga cikra jul joni do on sare men en jiani passeport makko en non simo hotel to ngi o par jom war non o wi o mi di waja ti sel e o bismillah ya wada ay qur'an dawan e jogi ecole ko sekere ko ciaro halanten sekere e jogi ecole o ecole ko ecole jeti ecole wawdi hal ecole yordi gese ene ton ina hay madina ina makka be gadda do hadis nandu do jeti sedda be gadda ay qur'an be dendina ha wala deftere ay qur'an ta e hadis be janga hadi kunyo kom ne jango faati hani non be jange gorde mabbe sari banu nanyen adda hadis apa hen ay qur'an enen ciken woro o ko ganga akamu de hadda hadisan ay qur'an to sabe o nanyen sabe jawde wonde gabe sere be men wonde gabe kadi ener ko halat ko enen yiya omo wiya Allah ko gortan gasi omo sabata omo anda sikko ko hal ko gon taw yidi ko bonnudi yidi ko wujjude hakillaaji sukaabe be den to den yo Allah walu yo Allah walu ani jogi no mawniraadu goto ni wi'e cerma mo fawura ko bi cero fawura o jangi misra duubi jeetete omo wande amirnaaji goto
kambe leldu to on waaji jangi waaji gandal kam ko amri najo yoy hankan ko on gayni eni di wayna den hota jamma non ko woni baajaaji on ma den tadaadi leedi mon ko leedi kebebe amri tinda sayini dena kinima dena kinima baba wurat yimbe kadi ngara na tay dine he ha tema faawul gayni baajaaji o wiya gayni wiya ami gayni yimbe armi janga dine mon gandal mon ami anda sekireji mon kon mi wona julu tema faawul wiya ha wiya ha kon non al jangi day kebebe tawa anda on joni so tawi ari e sen mawninimo o woni waajaaden ha wonto faari en o wuro kala ken wujja hakillaaji fuɗaaɓe men ona wat no joni jamani joni woni tan en ji sukaaɓe men nana gujje en tinani yo allah faa tinuden yo allah wallu ceerno cheikh dunga omo jogino almud jangi e makko fodde duuri jeeɗiɗi taw waawi gandal men ga ari waynademo jamani joljole nden ari waynademo wonde en yiiɗi janngoyde ceerno cheikh wimo in a janngoya i mbete yonani wi mbo jiɗi ɓeydoy tan ceerno wimo bisimilla ceerno cheikh muumila allah wimo bisimilla woyi kadi o jangi toon duuɓi jeeɗiɗi goɗi o wawi gandal warti oyi salminoyde ceerno cheikh ceerno cheikh wimo no mbiyetɗa o haali inde makko wi ko amunim janginomi ɗo o wi aha ko min ceerno cheikh wimo im bar a wawi gandal de wi aha alhamdoulillahi kala kam ko janggi tano mi janggi kadi mi ñeñi ceerno cheikh wi min de mboɗo sakki seeɗa oyi bisimilla ceerno cheikh wimo a woni toon buuɓi jeeɗiɗi mbiɗa a janggi mi namnora saabi allah jangguinoɓe ma toonɓe a meeɗiɗi goto e mabɓe ɗo cuuɗi wi alami meeɗa yiɗi école tan min pottata so tawi o janggi ha joni darsa o jangguini kam nasoo makko tan o yeehi ceerno cheikh noon wi fodde gandal duuɓi jeeɗiɗi aɗa jangga a yiyani jangguinomo to juuli on ina yama taw kefeero a janggani haydara gandal ma fof golle poyi ga noon alhamdoulillah adi e jangguinomo ko kuldo allah ko toppitiɗo dewal allah ko dentiɗo joni goppa on mbiya adi ha to ɓeya ha a juumi yo allah faabo ɗum nde woni ko ceeruji basiyade hen enen fuutankoɓe ndenen fuutankagal men ndenen piblé men ndenen laawol men tijjani ɗum nde ceero wasi en yo allah faabo yo allah faabo tinuɗen woto mbayluɗen tinuɗen gonen ɗe ko gonɗen e mum ko dinaar ɓe ko waliyaɓe allah cheikh oumar alfouti en moƴƴuɓe men allah ɓennuɗoɓe ɓen ko jeeyaɓe allah ko daraniɓe allah alhamdoulillah alhaji mali meeɗi omo janggina won suka goto noon o janggi ha o gasa o ari dilal alhaji mali hettade no neɗɗo ade hettorto e julɗe ni tan wona janggude o ari ko hettade allah waɗi alhaji mali ine jiime khalil ine janggina kanko almudo o miije ɓerde makko wiɗo ceerno de falji wi alhaji mali falji o miiji tande mawɗo mali alhaji mali darni ko janggintino ko fodde min ha yimɓeɓe paari yata wala kewi caggal ɗum kanko alhaji mali o jallaɓo makko o artire hoore makko o deji o deji o deji ha ɓooyi ɓamti hoore o wi almudo kaari miijino ɗo paama min faljani de masala mo kalata o mo kalata o ittiɗa koye deftere naggam numéro naggam bimde mon bindol naggam ko on baɗɗo deftere o ko on falji kono min mi faljani de on falji ceerno o ko gandu allah ko waliɓe allah bo sikki gandu ko miijiɗa sagginma hay bindol ngol ko masala o woni ɗo haalanma o ko gandu bo sikki
ko nangi lawol tijani ko funtaka bo sikki alhamdulillah alhamdulillah fade kam do seeda en jogino cerno goto cerno muaz marda ko ko wali koy waliyaaji allah ko ko gando tabaatu goto en der safal bi singi tawhalaka aritun wande andubi ini futa andubi ini futa aden be jewi en biyaaten ko kowri biyaaten ko kowri kowri wana ta gando e be yidi arino jabi ba jew jewnda en sere ngu futa be neli goto e mabbe ko gando non on ari dangana on noddi sere ngu futa ceru mu azgisa allah waji arori hen kam ko chapatu o o wi minen de wan sakere wotere en e mori min misra adama ganan minen singit minen safal singit haqiqa min baba min baba itu sakere de min nani non onon futa ko nandube tawdi ko enen kolti amin gidi ballon min gidi non min sakere de wodi min kersude sabi ben ko fasirabe amin wari no gusirgade en o wadi kayi ko sel tobe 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 sappo inay tobe ri bom ko masala rondi oyi amin gidi ballon min cermu azmarda yiyani kayi do cermu azimo jaggu kayi ma watte posma be halama hala ba cermu azimo tobe gonde kayi de ko sappo inay tobere tobere aronire ko nangam e nangam tobere dimire ko nangam e nangam ha tobe sappo inay de ngasi o wi arani sakitaaji garda ko jawdaadi min bel ko min andube wala tayi ko min andube de te pama min cagidomo min woni tokoso e nder andubi fuuta sancaraji ɗum wawa wonde o hawa ɓe ko majjuɓe ɓe goni tijaniyankoɓe guel loccuɓelel guel wawa hay tamaji ay an ara bonnanma yo allah faabo tino de e lawol men tijani tino de e piblé men tino de e fuutankagal men ɗum de ceerno si en yo allah wallu yo allah wallu jarlo oɗo jaabo alhamdulillah alhamdulillah wi ceerno ɓe beltima no fewi dey alhamdulillah en jogui nere ɗiɗi ceerno Hamed Camara yum makko en kaw makko en endam makko ina neli sukaɓe amen wuuro ngo tokosɓeɓe eɓe neli e ceerno fewde e ceernama tijani ndeneɗe ɗiɗi joguimi nelal hammagal jinnaɓe makko ɓe jinnaɓe ɓe mbi ceerno eɓe calminma eɓe ñaganoma allah cellal e juude balɗe caggal ɗum ɓe mbi eɓe yiɗi du'anodaɓe hamma hamma de ene walliɓe ene yurmiɓe ene suuriɓe ene nafiɓe ɗum ko leñol makko foof yum makko en kaw makko en bandi ko en e sehilaɓe makko foof e hoddiɓe makko foof omo walli ɗumen omo yurmi ɗumen omo nafi ɗumen eɓe gandi ceerno ka duuƴiɗo kono ɓe nannuma ɗum ɓeyda duwaw ya ɓeydaɓe duwaw e hamma ina walliɓe e kala bangueji goto foof junggo makko ina e muɗum ina hen ɓewo nafata kala hen joguiɗo mbiw o waɗa kalis makko woyita ɗo mbim guila jempen ha parais beele ina daña o waɗi noon waɗani noon sehilaɓe makko o waɗani noon bandi ko en o waɗani noon hottiɓe makko
ɗum noon fof ina ñaagi nde ɗuwantoɗama eɓe gandi kay ceerno ka joƴi ɗum wonno nelal hamma ngal ɗum ko koreji mabɓe rewo e worgo ɓe jotodira rewo to dowlol haa do henn nelal ɗimmal ngal sukaaɓe almuɓe wuro ngo e sukaaɓe wuro ngo fof neni e ceerno e ceerno Ahmad Tidiani aw ceerno Ahmad Tidiani aw eɓe ñaagoo yaadu annoɓe nde Allah junnade gurdam ceerno Ahmad Tidiani aw amin Allah hokkamo cellal hokkamo arsigue mo omo jooɗoro taw hay nokku o yaata taw ko arsigue o arata yiilade mo taw kanko wonta yiilo e arsigue amin hamin jiɗi ɗum wuro ngo fof ina yiɗi o duwanayi on duwaw nde Allah wallata min hawdanino jooɗori nde Allah rokkatamo cellal hokkamo arsigue hokkamo kadi ko ina rontinamo e laawol ɗumgol o rewigol amin teenel ɗidde ceerno min joguino nelal keddigal ngal sukaaɓe wuro ngo wonɓe ladde e wonɓe wuro ɓe mbiɗi eɓe yaagima duwaw nde Allah ɓeydanta wuro ngo arsigue e yaajede e sutura e kawral e musibbaji beeyoji dow e maayo fof nde Allah huncanta en ɗum Allahumma salli ala rasulillah baba jiɗi o yettina wi wonko ye jigi seeɗa watta hen sukaaɓe amen ɓe kanko hamma suka amen goɗɗo sukaaɓe woɓɓe ɓe kono kanko hamma o e miñiko ina wiye Dawuda Bala kamɓen Thiadi Cheikh Oumar Ki kamɓe pewnen min ɗum dingiral tan wonno ɓe mbaɗi ɗum Thiadi terras ɗum ne wuro ngo fof ina ñaagi nima marɓe ceerno duwaw ɗum wonno ko jijimi ceerno min ceerno Djiɓe Awo ɗum o yinno sittinoddema ɗum noon wala nelal sukaaji wona nelal almuɓe ala ɗum ko nelal wuro ngo fof kaalɗo emo haalani dejjuɗo e kaalɗo fof poji kala e amen kaalɗo ko nelal wuro ngo fof ceerno Hamma wuro ngo fof wuro ngo fof adi duwanade ga e dendagal ɓesɗo wuro ngo e waaɓe no wayni Thiadi Ki ko ɗon sekumural fouti ñalluno ɗon ɗo pummirgal ɓe fof watte mawniraɗo o wi tinno de mbaɗe feere hunde nde waɗe Thiadi kanko adi yaltude volontaire o nawri hen miñi ko ne wiye Dawuda Bala e heddiɓe heddiɓe e moƴƴuɓe wuro ngo e sukaaɓe wuro ngo dariɓe moƴƴinde wuro ngo e nawrude wuro ngo yesso kawu Hamma o ne jeeya hen ene wiye Alhaji Abou ɓe jaggi golle ɗe fof ɓe mbaɗi e junngo kawiraɗo golliri noon no haaniri ni haa ɓurti aniyaji mabɓe ko ñanden leɗɗe ɗe guitta omone fewna ɗum e goɗɗum e goɗɗum juma o sa naaji hen kala ko yoodi ɗon eko feewi hen kanko abdi e woɓɓe e woɓɓe jama o ko noon ami ñaago Allah e konngol wuro ngo e konngol mawniraaɗo gardiɗo wuro ngo mo hattanani hannde o e gardiɗo wuro ngo to bange laamu e nottaaɓe wuro ngo debbo hen e gorko hen suka hen e
mawdo hen gondo do e gondo ladde fof ami ñaagi Allah ami ñaagi ma an cerno ya duwan bes wurngo fof yo Allah wadi mabbe barka yalla beydu mbaw yo Allah sur yo Allah dan duwa dinaa da tawi dinaa duwi ma tan Allah jabi wurngo woni dinaa be bes ngungu wurngo duwe ni ma Allah jabo ceru to sa duwi ma Allah ne jabo do do jodi den semi hucci te Allah miri hande ya barki ceru ali cham Allah jabo sayyid Allah cham min bo dandi dum sa duwi ma Allah jabo ada handi hen wala an hokki wari ma jikku wali Allah jiyad Allah jogida a tawnaaki a mawnikinaaki ka lestikini ɗu ka yurmede Allah ka heewi sa duwi ma yurmede Allah jippot duwani min bisimillahi jam jama tijani aw en salmini bandiraɓe julɓe ɓe ene ñaago Allah oyi ɗum ɗo ko daña yo Allah rokku en tandinde oyi gila hanki ceerno ari ene wondi e men on saha ndew ari nde ceeru jiɓi aw bismimomo e lomtaade mawnum o e lomtaade wuro ngo fof kala ko fonno haaleede to bange bismaango goɗo o haali e subaka heene kanko mawɗo o nde min ngarata nde o neni min komo salmin ma ceerno oyi sa yitano arani ga ko ɓandu ndu wona hattandu kono kam omo salminma omo weltanima omo du'anuma yo nde Allah juunnata balɗe moƴƴina battande yo Allah sembine e felongo mbaɗatango Allah hokku masago ma e ko mbaɗatako o nelino min ɗuhum yomin jettini ceerno min kalanamo alay saago noon min jettina so tawi ɗum ɓenni ceerno min beltima min beltima no feewi ko adiide hamin kaala ɗum hamin bismo lomtaade ɗemgal hamma e dendagal wuro ngo wonɓe hen ladde e wonɓe ɗoɓe fof worɓe e rewɓe sukaɓe e mawɓe fof ine beltanima moni fof ine duwanima saabi hande yimɓeɓe fof tini garagal maɗo yimɓeɓe fof kadi beltima saabi ɗum ɗo ko ɓeydari wuuro ɓeydari wuuro fonde ni so tawi ɗum ari ha yettima yimɓe jettat hen Allah min jetti Allah ceerno min jettanima Allah fama minen foof kay hamin belti wuuro ngo garɗo emo arani foof ene welti ene bismima kadi e ɓerde mum yo Allah yoɓe moƴƴere an ka kangeme ho to bangge misal ko jooɗiɗa ɗo ko a tindanimin a jeetinimin a weltinimin ko Allah noon woni joɓoo yo Allah yoɓe so ɗum ɓenni dendagal hoɓɓe ɓe moni hen fono woniri yiyama tinama wiyama kadi bismillah hamin gardini hen sarifaɓe ɓe e dendagal musidɓe heddiɓe fof saali adeninta tana juumat kono kam min beltima saabu ni weeɓani
نودودي سداج سد كنودودي نوتة أربع دوبي فوق إن عندا وانكوبي نتدون سوهم تيدي إما أبدون نجوم كتير ني تيدي فيفتيان كغور يمبي فوق بلتنام يا الله يا بموجي وانه وحده قليل جمل وحده قريب جمل وحده هاد جمل دوم نان فدة بندو كي فدة يا الله يا بموجي سدوم بني كم قباد رادو فهنا همدي وجارما يا الله يا بموجي إني جوكي جد ستاوي قولا مطان إني تني جوم كموجو ساوي أدهالة تنبا تاو أغسنة إني قاندي تكاب نواي هيو جسوال نواي هيو جفتنا الله موجب وابن وابن نغارة إغورو مبالا إغالي جوم تديني به غورو موفو هذا ندون تديني به هاي هلتيني مو أونكو موجو دين موجي بنون يو الله فاندينا مولم آمين سدوم بني حشان عبد الله جايكو هالي لوكو كيانو حمي جدي دي دوانو دامين دوم توكو دي جمع هنك والاكو عدي جمع هنك بيدو سكابي داري بدو المبي سكابي ورو داري يجي والو دمين اتتين دمان ابلتين دمان سكا نوانس داري متان وماولو ونشاكال موبي بيئن بلادو دون كدين بلد من حمين ياكي مازدو انتو دابي de Allah hum ta dendangal haaji amin Allah sidi nabbi kawral makka kawral mabbe galbi gontingal Allah nawra kawral ngal yeso saatu imadum tan Allah jabot tamin gasni non min chomara hen haaji amin fof wonbe wuro e wonbe ladde wajaaji fof ne badata hen duaw nyalaw mo den jogi tinde nyalaw mo ko aljuma an ka mo jogi ko mo jubi no jima saabi imatan alla jabot nyalaw mo altine yo alla jabo yo alla jabo min bel tani mama no moji ani nyaago alla yo alla tunan en nema o dendangal bi tebe do ko serembe e almudi kambe fof de be beltani ma cerno kadi e bismima kambe fof be gari do wuro ngone kala mo arani do ko fayre tan wondani de kono ina wayno ari julde be fof ne belti e garangal ma aminya go alla yo alla junu balle beyda cellal nawra nawda hen arsibe ha hewa ko madata ko Allah hukuma yettinde to jidda yettinde dum do mamma chan abdullah ko halat do ko fof ko kango tabu chan abdullah yayi hay mu yani mo nani mo hay mu yani mo nani mo won si kobe ko jeya daga den hitani Allah nabi no ma paraise wa ala nabino mo paraise waji go fi mo ton yidi mo isuka dura men bi jam tarabla mel be bel champen be bel champen jeda adan di sayi non jomu wayi non feti jomu ko mojjo kala tan do woni ko mojjo o mojjina sabi joni ko kanko woni mawda men kono kala haaji dindo ko kanko yahata wana wani min dalal o mojjina kono sene wondi e sukaabe wuro cheero min kulaani min payaani mawbe amin kadi pofti yo Allah yo momo jere Allahumma salli ala rasulillah tawi haqiqa gonga
jami ka hala ina ladi fe ka hala ina ladi ina yadi kan ina yadi ina ladi ina yadi ne kuma ni kanda bahali sana anda alhamdulillah tarbinido bahali adwai jami hala tarbinido e hala tarbinai hakiki mi beltima yo allah wallu edi nyaagi allah yo allah wadudal mangal wala alhaji mali tiyan wono kadi woni an kullu dadu sunna jange mare wa tagal sunna dino haisa etti kudol almudu ali ya satan dum ajetti kudol afari alwal anani dan nodino darun jaha jama an ko non batan da wata jange tabine e dewal allah feccere hen feccere serami jange tabini dum ga dewal allah e yob yultan an ka jernaji akani an ka nyem tinirgal kala ci golida alimu bi ci kada koy gonga gonda nana nana dani nabi no ka jernaji ay hata jama alimu hol ci kada koy gonga gonda taw ade ga bi gandi ko dai dum wana gonga jange kala wol saimi mado ade ya o yegal ay tima galew hol ko mata lawol bo ci kaw palawol kay sa fay arti kay defta ila wol ni jande way jange den ko ha famin dere men allah wala jange ne sogla sogla ko rewdi allah le dum sa tawi dewal allah gal yonti darne lawol bo ha jende dewal allah sangasni kadi garten kay kay wonnan tay haydar do warbi allah ci ci baadu non kala mo jangini wala di barka do tudi ciatata do jangini wobi ciatata wala jangbe de ala ko rewdi sunna o do tan wobi ciatata mo han komne cierna hamme babbe kala mo jangini ko wali allah bo ciki kala mo jangini ko wali allah ala di malik kala mo jangini no ko wali allah wono ni tan o hollubi e ko hollubi jangbe o fami be o woni be kay woni je woni lawol alhamdulillah an ko non ci fari da tara ma ci janaw alhamdulillah ami je ci ko non ci fari da dan dan de de tabinani tabinani ma e de wala allah yo allah wal non yalla semin e de nyaaki allah mo jo kala jangu do ima fo ci ini heewi wala heewal yalla yum tin yalla mo gin yo yo dum won yo hultudum allah yo rewidum allah so tawi kadi bari allah adde ya gen allah adde ya gen fade kam do seeda ken kom tindol ni way gol tindol ni wonon almube be fam non yalla yalla rupen faham almudo so tawi bari cernum artiridum e galle bamu didu ngara tanda suji didi ngara hen tanda patanda saydani hen tanda patanda allah ina saydani adu arga iblis fi almudo ni wana arti an kan ti abari biya hami bari in goru da yatta affaire ma ba ma nay wi yum ma nay wi galle kadi fili an wada ya kare ha ya ta dano da fitta galle ba ba kewna ha dewa adan di ay hokki mi de moy ya dan kewna galle ba ma nay wi yum ma nay wi an wada ya kare ardan kewna galle dok njogoda depart sa jeewi ko haala majjo to lam neeru o wi gona no boruda biya amadu muño bo jeew ibidi sanja tabi jeewi tan jango tan allah ina ngar allah ay be abari no boruda akonti bi jangi ngol wala balla dino wala
biyami continue bodi jangina Allah wiya mi weltima Allah en yaha Allah en jehidan ibli sar ibli sar wala min Allah en garido comme tan suñu badat ni men nani Allah en garido wala jabani biirgo an wada yakar bam bam nayi yuma nayi galle mon mahak patrad manan burma ardan riyan wada jengi kon ardan no tan pewna galle bama jokoda depas kono sat ay tawda sayi bila adi jengina bismillah mimi yahi iblis ya day met iblis kanyo kala damal gal banno da yakari ya udda hay mawni neldan no dama tahan jangataade ko ko padatina gal ni wara kos yowara kos Allah ni yaagi wala dem eni ko en gandi sanaade tanda set ka keso ya be kalan ta madi sikireji mabbe wada jam baade be Allah ni yaagi wala dem taw ini jewa ko biida ko taw ko gon dum ay wan sang ay anal mudo atam fal fal ko te jubi sap Allah wala ki ma taw ini jewa no ma iblis ataw da ni awanda ni men o ya ko bari ya wud ah hankan ji wana itam pere dare ta tan jom sudu ma ar e mayi gal gal yal mi mayi du ngi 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 mi tam do kami dalal bani rag ma rew wonno ala haydar aw kata bi haydar tammi ngari salmindi yumma be dabi duruma an ka danna taw kan djoji tan galle djoji tan galle haydar hayyuma holu borna ta be duruma ko mawni en be wambe ladde be walla mi en kada dar en borna kono muy tan tan dubi sap tin wadi hay mata de tan tan jangin tan ta kon sari bayda sari al mudi kada ga mi hada kar aboni golle pagwanda ko jewde muy tan tan manan halaj de ni fana ber berde ma ta de le magal kono tinu muy tan tan muy tan tan ta tawi timmi dubi sap Allah andi hankan ko kalda ko won ko non ada walla dine mak on sanga o feyan ma on no be yiran kuma ko ni ko patron go jogo haaji taw ko patron jogo haaji nam no sihimu mi de mo jogi haaji wala sere be hemo mi anda Allah do ngina won do wanno Allah hankan ti di jabana de kala ni batta won suka go chernaaji ene chempeng ni ngel chernaaji ci jani haa taw do tan gida ko haaji ma humto ya to makko gasi ya chama ci jani ti zaata bayda jin tariyu a fasro gara patro gara ye min de gam ko namna bi de chama ci jani haa be biya o mana o mana war taw mo wonde kartabal taw ana andam o bi aman aman charama ci jani biya e be mi de gani no mi yidi biya bismillah ngeen def sun qala ma hajo taw alla ko fari jabana de biya e kollen alla nyabula nyabula al taw alla jabi o hota tan hajo hum do hajo ko yaji non o ita habere taw ma do habere million wala tender ujinere o wada juuni ma wi yo dal haaji kala de hajo hum ti an kam hankan ti gasi mi woni al mudma ndande habere tawanon awawandu habel minyo awawan tanjidu sare nak tan andal hen andal hen to asayu yi tawal jadima gita hen bina sap nen dum ko anje bina sap baba anje bina nyogas to wal de maro
en calmini ceeru jibi aw e ceeru ahmadou tidiani aw e ceeru abdullahi yaay dental ngal fof ine weddi woni de o gaddame e cheikh ahmadou tidiani baddata yido ndira sabi allah wollo ndira sabi allah ko non wayitani beewa enen fof kadi eden jetta allah eden jettana allah ceerno min ceerno alfa aliyu jam ko dari ko darani annabi sallallahu alayhi wa sallam edo darani ceerno min cheikh ahmadou tidiani radiyallahu ta'ala anhu edo darani julbe edo darani koyngal l'islam e julbe fof ina naati e nder makko ina duwanomo nde allah heddatamo heddanamo l'islam heddanamo leymal mulaado allah sallallahu alayhi wa sallam hokkamo cellal e juude balɗe e battane moƴƴe o dañi gadal ngal ngannduɗa e laawol ngol e annabi sallallahu alayhi wa sallam hande kala to woni ko ɓesgu makko noon allah golliri kala ɗo jooɗi ɓayɗo jooɗori ɗo golliri mo janggini mo tarbini almudu bin almudu inde allah kala tan mooyi ko almudu makko o hokkimo ɗum wondemo almudu cheikh ahmadou tidiani e yiddemo annabi e yiddemo moƴƴuɓe e yiɗandemo moƴƴuɓe moƴƴuɓe fof ine kawre makko kala ɗo woni komo lomti ɗumen ko yahata ko ko haalata ko minen ɓesgugu enen ɓesgugu ko enen de o findinta enen de kal ɗo haaldata wona mawɓe ɓe ko yen ganndu ko eɗen ñaago allah yo allah heddumo heddanamo l'islam heddanamo ummatu muhammadou sallallahu alayhi wa sallam enen fof kadi eɗen jetta alhaji hamma ceerno ko musidɗo alhaji hamma ko musidɗo ko adi fof ko neydi ndi e almudagal ngal e yiide yimɓe e yiyande yimɓe neɗɗo noon so yi yimɓe o yiyani yimɓe tan wodat ko dañi nde wanno allah ne taganimo moƴƴere ko dañi on ko dañi hono mon hen inchallah wonko neɗɗo ne daña wonko neɗɗo ne daña barke ɓuuri ay ɓuuri milliard ina gasa kono barke gasata so tawi neɗɗo dañi on gasnata ha yowan jiyamati minen fof hamin duyi e demgal almuɓe ɓe yo allah heddi heddan ma l'islam allahumma salli ala rasulillahi emi yo allah yo moƴƴere hankanti duonen haday o haday o yo ar onon jaggoɓe haday ɓe yo haday o ar calmini ceerno min calmini dental ngal fof joyi min jiɗino deƴƴude kono sikki ala min kaalat saabi so tawi neɗɗo weltima ma o gañini e gueɗe ɗiɗi o haala walla o golla amin jetta allah amin jettana ceerno allah amin jettiramo allah nomin mbino ñanden ni min jettirta allah ceerno gonde o woni feccere men gonden feccere makko ceerno ko moƴƴo ko moƴƴinanɗo kala juuɗɗo ceerno ko timmuɗo ko timminanɗo kala juuɗɗo kala gonɗuɗo e ceerno mboɗi heewi wiide so tawi o manki so tawi neɗɗo o manki o bangge makko kono ceerno gonɗuɗo e makko fof timmat ceerno ko moƴƴo ko juulɗo ko jurmotoɗo ko jeftinowo ko ballowo kala gonɗuɗo e ceerno o jasata o lesdata kadi o wasata kala gonɗuɗo e ceerno o jasata o lesdata o wasata eɗen jetta allah jettirten allah ko mawɓe men ɓeeɗo ɗum tagui eɗen kaala ceerno jibi awen ceerno tidiani awen minen komin nulaɓe ceerno komin almuɓe ceerno minen gonani ɗo ceerno e wuuro he somin jii ko weli min ko weltinta ceerno min beltinira ceerno wonde ɗeɗo jonde minen gila allah addimin ɗo min gonde makko fitina allah hasida
dagal ala bonnudi ala abin jamin jeftini ebe balla ebe do ebe kirgila ebe jade ziar chenalu nyandel tan sakiti kambe fof e julle mabbe min jadal sumin tafsir alquran alu mabbe garat chato sene duwe kambe garat duwoto ko be moytube ko be jeftinobe alla rokkimi wurongo ene rendi ko kongol gotol min gala daira jin min gala daira tete won do tan ba daira champion be cheru jibi imima wurongo fo imima be cheru ahmad imima wurongo fo imima be cheru abla imima wurongo fo imima be mingi imima wurongo fo imima be golliri en ko dari do ko wurongo fo tarani ko wada do ko wurongo fo wadi do ala fo suka mankudu do sembi mum e doori mum e hakilan tagal mum e yidi mum bila hamanoji yontere ande won walobi do wonyallobi do insha Allah taala sin wana no kiri ko mayi be ngiye de galle o baba jogaji mebe baba jogaji mebe kono amin nyaago Allah de do mawbe amen yalla da tanmibe e be moji nani men e be moji re anen sabi Allah assalamu alaikum wa rahmatullah da hada yaar jami hanganti do len bodo jarlo do njapo e tenki non serebe be tenki non mawbe men be bodo jarlo do njapo alhamdulillah jami do o men amin balamnu ba bala nabi nasabu al-mahdi wa maliki wa mazhabu alhamdulillah مع السلام باسمك الحناني.
بسنه المكرم عدناني وبطريق شيخنا تجاني اجب اجب باسمك الرحمن وبالنبي وصحبه الايان صلاه ربنا مدى الازمان على النبي واله الخصال فاتحه وصلاه الفاتحه آمين يا رب Ça veut dire un double engagement à l'homme. 1998, le football a obtenu le nouveau championnat de Bourg-et-Sarraïque. You are.